Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul lil haqqi walaw kana murran. Toɓɓe ɗiɗi. Toɓɓere goo ko yo mi lanndo nde, ndeya toɓɓere ko yo mi wowlu nde. Anndi menen men lannda, men lanndaaka men wowlay. Menen si aduna on fow fotti, alakumu zakaru mo men angasata on, taw si men fuɗɗo wowlude, hay si ko jinna dari men wowlay. Sa nani lannda, lanndaaka wowlay ko menen, ko menen ɓe innata Journaliste Sans Frontière. Nda sen faamondiri. Anndi jooni wano jooni si geeru waɗi, si geeru waɗi e leydi hannde, otooje ɗen fow toŋante dogugol, sina otooje ñawndooje yimɓe ɓen, ko ko wiyetee Croix Rouge. Ɓen ɗon ko geeru waɗi wo hiɓe jonna autorisation dogugol. A gasi a menen, menen ko men fawqa Croix Rouge. Menen meɗen ɓuri hay Croix Rouge. Menen men wowlay, men lannda, men lanndaaka. Nda sen faamondiri. Parce que menen ko goonga men haalata. Wiimi toɓɓere goo ko yo mi lanndo, ko Guinéen non mi woni e lanndaade nde goy. Yimɓe ɓen yaafo. Si min ni Guinéen, ko ya faamu ko hombo e Guinéen, ko jogiiɓe on ɗon poste ɓen goy. Wona wonde ko Guinéen fow. Mi waɗante misal. Wiimi toɓɓere goo ko bidaya tan taho, toɓɓere goo ko yo mi lanndo, ndeya toɓɓere ko yo mi wowlu. Faalaaɓe nande goonga ɓen ɓe nana. Ndeya toɓɓere kadi ko yo mi lanndo jom haqqille en nana. Na ko Guinéen mi lanndii nde, na non Guinéen fow. Mi waɗante hannde misal. Si wiyaama jooni, ya ayyuhal ladina, worɓe, worɓe, anndi rewɓe ɓen anndi tawaaka kañum ka. Wa kadhalika kadi si wiyaama kadi, ya ayyuhal ladina nafaqu, naafiqiiɓe, si tawi na a naafiqiijo an hay sa heɗike vocal ngal, anndu na an wi'a haray. Kono non tawa heɗaade vocal ngal, kono haray haala kan na e ma tuggaago yawa. Miɗo waɗde taw toɓɓere nde mi lanndotoo nden taw. Si mi waɗoya non toɓɓere nde mi wowlata nden. Toɓɓere nde mi lanndii Guinéen nden, na non Guinéen fow yimɓe ɓen yo nanu pulal ngal, ko wonɓe on ɗon jogiiɓe on ɗon jikku mi woni e lanndaade go yawa. Miɗo lanndii Guinéen ɓe wiiɓe Cellou Dalein no foofi ɓen. Ko fii honɗum ɓe jokkani Cellou Dalein hiɓe haɓɓitii ɓe liɓay mo? Ɓe inni himo foofi. Miɗo lanndii Guinéen nden toɓɓere, na non Guinéen fow ko jokkuɓe Cellou Dalein wi'i kutta kuttu ko ma wara mo. Woni ko a lanɗo, woni ko a laamaaɗo, woni ko a jannguɗo, woni ko a jaahiliijo, woni ko a labaaɗo, woni ko a kaanaro, woni ko a njano, woni ko a tosooko, woni ko a maninka wowlata, woni ko sooso wowlata, woni ko fooreesin wowlata, woni ko pulal wowlata, ko mojobere. Wiiɓe Cellou Dalein no foofi. Haa gasi kono ɓe wi'i wo ɓe yiltataako ɓaawo makko tanki ɓe waraali mo walla ɓe liɓa mo. Miɗo lanndii nden mojobere ɗon. Ko honɗum e fowre Cellou Dalein foofi? Sa wii goɗɗo gaynataa hay huunde, tawi haa jooni ɗa monanii mo. Hay ko wiɗaa o gaynataa hay huunde, ko haray na goonga ma. Maana haray a hersinii hoore ma awa. Mi anndaa sen faamondiri. Si mi wowlanii non goɗɗo haala, si mi lanndi, wowlii haala, mi feññinay haala kan haa goonga on waɗoo e kene, ta goɗɗo wii nanaali. Mi waɗante hannde misal. Hannde si mi inni hannde Mista Bela men jaawataa janngude Qur'aana. Kono tawi paykoy an koy fow lan faalaa naɓude koy ka makko o janna koy Qur'aana. Anndi hay ko min o waawataa janngude Qur'aana kon haray mi fenay. Mi anndaa sen faamondiri. Jooni ɓe wii Cellou Dalein no foofi, wo ko o fussaagi. Jooni non hiɓe jokki mo tun, hiɓe wi'ay ɓe woni mone e makko. Si yahi haa wi'aama goɗɗo ko, on wii goɗɗo ko fussaagi kay, jokkee haaju mon tertoɗon mo. Mi anndaa sen faamondiri. A anndi ndee ɗoo toɓɓere holli ko ɓe inni Cellou Dalein no foofi kon, a anndi ɓe fenay. Maanaa ɓe hulu Cellou Dalein. Si naa ɗum si a wii goɗɗo gaynataa hay huunde kay, sa parapel hiɗa jokka mo. Ɗum no hersinani ma an gaynoowo haaju on haray. Ya wii goɗɗo ko fus, an ko an woni quelqu'un, kono haa jooni ɗa jokki mo. A anndi ko wowluɗaa kon a fenay, wonande annduɓe goonga ɓen ko wonaa yewteede. Wii miɗo lanndii Guinéen, ko toɓɓere nde mi lanndii nden wonɗen taw, mi aroyaali fii toɓɓere nde mi wowlata nde. Puisque menen si men tumbii, ko menen jonnata goɗɗo autorisation yo wowlu. Na goɗɗo jonnata men autorisation yo men wowlu dey. Hi? Menen meɗen ɓuri hoore tugi, si men yanii e ma ko a barmoowo, sa yanii e amen ko a barmoowo kadi. Ngol sakka fii. Ko toɓɓere nde mi lanndii nden taw. Guinéen ɓe wiiɓe Cellou Dalein no foofi ɓen. E ko haɗi ɓe tertoo mo, ɓay ɓe wii himo foofi. Ɓe haɓe jokka golle maɓɓe. Jooni ɓe inni himo foofi. Ɓe inni kadi forcé ɓe yahay ka congrès ka o waɗata congrès on ton. A anndi ko ɓe inni himo foofi kon ɓe holli ɓe fenay. Ko kamɓe tigi woni foofuɓe ɓen. Mi anndaa sen faamondiri goy. Sa wii debbo goɗɗo, exemple jooni waɗa arten e misal goo kadi. Goɗɗo uddita ɗoo restaurant. A faami ka? Ɓa pelleti ko Ba Mamadou Banque Mondiale ƴetti parti on jonni Cellou Dalein. On say hari Ousmane Gawal alaa ka parti. Joachim Baba Mini mono oɗo hari o heɓaaka on say. O jammitiiɗo ɗo Diallo ka goɗɗo wi'a nabi wo, ko si ko soso, si ko foresi, si ko maninka, wonaa pullo dey. Ka goɗɗo wi'a nabi wo, wonaa pullo dey, o jammitiiɗo ɗo Diallo, o jammiti, o fenay, o sansu yettoode makko nde. Ko ɓe itta yo sortu koyɗe Cellou Dalein. Kono on sakkitoray wirtere, on jokki mo jokka on. Sabu Cellou Dalein o mo yi'oton o no laaɓi poy. A faami ka? Wiimi goɗɗo uddita ɗo restaurant, waɗi misal nga. Jooni goɗɗo, yimɓe ɓe wi'a ko defata kon wela. Kono hara ɓe yahay ɓe daranoo mo, hara yo gayna defude ɓe nayi cippini ɗum men hetta men ñaama. A anndi ko ɓe wi'i ko defata kon wela kon ɓe fenay. Si ɗum kay si restaurant ko defata kon wela, ɗaɗɗa anndi ka restaurant ji welɗi woni, wota yahu ka wela ɗon acca ka weli to. Mi anndaa sen faamondiri. Nde ɗo mojobere ɗo immiinde ɗo wi'i ko réformateur, mi anndaa ko formateur est-ce que on mi nanta français. Ɓe ɓe hersata. Joachim Baba Mini mono en ɓe ɓe hersata. Si ɗum si Cellou Dalein, wiimi ko Ba Mamadou ƴetti parti on jonni Cellou Dalein. Si tawi onon Joachim Baba Mini mono en ɓe tawi Cellou Dalein ko fussaaɗi. Kamɓe gaynooɓe haaju ɓen yo ɓe yaha ɓe kereya parti. Menen fof men yaha men kellana ɓe. Men yilto ɓaawo Cellou Dalein ka. Kono jooni ɓe ni Sellu Dalen no foofi, wo kono ɓe yiltataako ɓaawo makko. A anndi nden ɗon toɓɓere holli ɓe fenay, ko ɓe wowli ko. Nana sen faamondiri goy. Mi ronku anndude Guinéen si tawi hakkille alaa e maɓɓe, e si tawi ko feetuɓe, e si tawi ɓe anndaa ko wi'etee goonga ko. Sa wii goɗɗo ko fussaaɗi, a wii a yiltataako ɓaawo makko. A anndi a holli ko an tigi woni fussaaɗi, a faalama tun bonnude innde. Yimɓe ɓen nanii ko mi wowli ko. E moodi, moodi yiltee ɓaawo an yahon kereyon parti. Moodi si ko on hersooɓe yiltee ɓaawo, si tawi onon nde mojobere ɗo, si tawi ko on hersooɓe, yiltee ɓaawo Sellu Dalen. Si tawi hara ɗum hula hersa. Puisque on wii ko fus, jooni non tertee mo. Accidee mo e ko tawduɗon mo kon, on tawdu mo e parti l'UFDG. Onon sakkitiiɓe arde tawi mo ton ɓe, kanko o waɗaama hoore. Onon arɓe tawti mo ton ɓe, ɓay on tawi ko jokki ko moƴƴa, imaamu yaagal makko ngal o hunjaaki Faatiha. Yahee udditon juulirde goo ka juulon. Anndaa sen faamodiri. Jooni ɓe inni Sellu Dalen ko fusi, jooni non hiɓe waɗi ɓe wuuray, ɓe maayay, ɓe yiltataako ɓaawo makko. A anndi ko kamɓe woni fusi, naa Sellu Dalen. Ndaa sen faamodiri. A gasi awa partisan ɓe l'UFDG ɓen, e oya ilo e la diaspora, o wulnay ɗo hoore makko fii piihun kun alaa fiira. Puisque partisan ɓe l'UFDG ɓen, si tawi ko jogiiɓe imaanu billahi, yo ɓe jokku haaju maɓɓe, ɓe terto jaabagol ko Joachim Baba Mini Mono en wowlata. Si tawi mo sella ari wi'i no ñawndude goɗɗo, Joachim Baba Mini Mono wo ko ɓe moƴƴintinooɓe, mo moƴƴa no moƴƴintina. Joachim Baba Mini Mono, si tawi ko faala moƴƴintinde, yo yaltu e keeferankaaku o naata e lislaamu taw. Premier moƴƴugol taw, ko ɗon fuɗɗi taw. Yo yaltu e keeferankaaku o naata taw e lislaamu. Si tawi ko o moƴƴintinoowo ko boni. Hay huunde bonaa e Sellu Dalen ko ɓe moƴƴintina. Ko yawre ɓe woni e hollude Sellu Dalen, ɓay hiɓe anndi Sellu Dalen yiɗaa gere. Nden ɗon toɓɓere en gayni nde yimɓe ɓen nani ko mi nani ko mi répéta. Wiimi nde mojobere wiinde Sellu Dalen ko fus, kono ɓe jaɓaali yiltaade ɓaawo makko. Ɓe holli aduna on ɓe hulataa, ɓe hersataa. Sinaa ɗum ɓe wowlataano hay innde Sellu Dalen. Ɓe yahayno ɓe kereya parti goo, ɓe nahi are ga enen gayi ɗin, kereyen parti, tertoɗen kulla i fuu. Eyo, ko ɗum woni lasiliyaagal. Kono ya wi goɗɗo gaynataa haaju tawa a yiltataako ɓaawo makko. Wi'a forcé a yahay ka congrès, ka watta congrès ton. A anndi a holli an on a gaynataa haaju si Sellu Dalen tawaaka. Nden ɗon toɓɓere nde mi lanndinoo nden en gaynii nde. Miɗo anndi nde koy mi lanndi nde tun. Nden ɗon toɓɓere en gaynii nde. Toɓɓere nde mi wowlata nde wiimi ko menen wiyetee ɗum journaliste sans frontière. A faami ka ala ko Moussa Kar mo men rondi on hattak. Wallah. En faamodiri toɓɓere nde mi woni e wowlude nden. E miɗo ɓuri e tanƴinaade. Miɗo ɓuri e tanƴinaade. Guinéen ɓe aanidi e Sellu Dalen. Guinéen ɓe aanidi e Sellu Dalen koy. Ɓe wi'i oya moodi, ɓe wi'i womo yeeyi Air Guinée. Ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, hay porto ɓe wi'i ko fenaande. Wiyeteeɗo Seck Camara, soosoojo siñunooɗo yo Air Guinée yeeye on, himo e nder la Guinée fewndo ɗo ni, ni, ni. Ko on siñu, ɓay Lansana Conté wi'i mo yo siñu yo Air Guinée yeeye, hari ko ɗe tati. Gonngal ngal ko Nigérien jo soodunoo ngal toon. Ɓay ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, pellet goɗɗo wata sokude Sellu Dalen fii Air Guinée e nder la Guinée. Ɗum e nder aduna on fof ɗum ta goɗɗo habbo ɗum. Ɓe wi'i e nder ɗon toɓɓere, ɓe ari ɓe monti vidéo wo Sellu Dalen wono yottoyi e debbo. Ko Sellu Dalen yeeti on no haaja e ɗin piiji. Ɓe tawi ɗum ɗon kadi ko fenaande. Debbo mo ɓe joɗɗini Faransi ɓe ni seeditoto e hoore Sellu Dalen on. O eto hara so seeditike e hoore Sellu Dalen hara ko goonga dey, si tawi ko fenaande. E hara o meminani hoore makko problème. Ɗon haa ɗen waɗo. Yo eto dey hara ko goonga. Si tawi tun o fenay, o fillata ko seeditagol fenaande. So hoolaaki non yo essayu. Ɓe tawi ɗum ɗon kadi marsaali. Ɓe iwi ɗon. Ɓe ari ɓe waɗi serak. Ɓe waɗi logo l'UFDG on. Ɓay ɓe tawi ɗum ɗon marsaali, ɓe itti logo l'UFDG on, anndi won en ari e troisième étape. Ɓe wi'i e on ɗon logo, ɓe itti logo on jooni ɓe watti serak simple. Woni toɓɓe nayi. Ɓe tawi ɗon kadi marsaali. Wo jooni ɓe formi mojobere wo ko nabi. Nabi pullo alaa e hoore leydi ndin. Ƴedde ka ko nge fuɗɗata samsan wa maghriban. Si goɗɗo wi'ama tun nabi, na o pullo. Ko ɓen woni contre fulɓe ɓen. Si mo faalaa o yettete Bari walla Ummu Limaana, si tawi tun wi'aama nabi, haray boni. Na pullo. Mo wawi noon sansude e yettoode nden waɗa Jallo ɓa Guinéen metta ɗaynude. Anndaa sen faamondiri. Jooni wo ko mojobere, ko ka cinquième point ɓe woni jooni, wo ko mojobere formateur. Si ɓe ronkii ɗo kadi, wo ɓe yahana goɗɗum goo kadi. Sellu Dalen o mo Allah holli on, si ɗon faalaa jam terte o. Guinéen aanidi e Sellu Dalen. So on jaɓii terte Sellu Dalen. So on jaɓaali, jokkee mo. Wallahi ko wirtere sakkitorto. Guinéen ɓe jokkuɓe Sellu Dalen ɓen, kala annduɗo no jokki Sellu Dalen. Si mo moƴƴi feere yo terto Sellu Dalen. Parce que Sellu Dalen o mo yi'oton, o miijanaaki goɗɗo ko boni. Jokke haaju mon tertoɗon mo. Ɓay non on wi'i on waray mo. E waree mo. So on warii mo, bimbi nde ñande kadi wooday ko mo wara ɗon kadi. Na laamu ngun ko wona e yewtede, laamu ngun alaa problème, ko wonaa ɓe e neleede naafiqiiɓe ɓen, ko ɓen jogii problème on. Anndi Makka, heeferaaɓe ɓen ɓe tampinaano goy annabi. Pise hay si ɓe yewtidayno e annabi, mo kala ko yo winndu leeter jonna porte-parole mum on. Si ɓe yahayno jihaadi kadi ko ɓe haldu, hey ko yen fottu nokkel kaari. Ko naafiqiiɓe ɓen wonnoo janfotooɓe ɓe. Wa kazalika kadi Guinéen kadi ko naafiqiiɓe ɓen salii leydi ndin yaara yeeso. Kono si yiite huɓɓaama e maɓɓe jooni ɓe accay. Awa ilo ila diaspora a faala wulnude hoore ma ko alaa fiira. Si naa ɗum, partisan ɓe l'UFDG ɓen yo jokku golle mum terto ko ɓe wowlata. Joachim Baba Mini Mono, si tawi fof himo waawi moƴƴintinde. Premier moƴƴugol taw ko yo gomɗin Allah taw, yo yaltu e keeferankaaku o naata e l'islam. Ko nden taw toɓɓere o duwa moƴƴintinde taw. On faami ka? Ay, ndeɗa toɓɓere mi lanndi, ndeɗa mi wowlu. Miɗo lanndii Guinéen, e ko fii honɗum ɓe wiiri Cellou Dalein ko fusi, ɓe wii kadi ɓe yiltataako ɓaawo makko. Ɓe wii forcé ɓe hay ka congrès makko. Hay ɓe formana hoore maɓɓe congrès. Ɓay ɓe wii oya ko fusi. Ko lanndal woni ko lannda. Kaa ko ɓe wii ko fusi kon ɓe fenay. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden. Onon ɓe jokkuɓe Cellou Dalein, si on jaɓi terte Cellou Dalein, si on jaɓaali, wakkile. Ko ɗaɓɓoɗon kon on heɓay.